Kala debbo jiɗɗo reseede, yo sakko funeeɓe tan. Yo ittu sadaka tan totto funa, ma o dañ mbo woni. Ɗum wadde, ɗum ko doole sadaka ngonɗen e haalde hakkunde haaju e sadaka. Ɗiɗo sadakuuji mbimi ɗi ngalaa fadde haa ƴeewane, ngalaa fadde haa loote. Ɗiɗo ko keleñi. Aɗa anndi ɗi ƴeewngal haalata ɗi, kay welete haala. Ɗi neɗɗo waɗata wirdu, wiima yaltin kosam, yaltin ɗum, ko wirdu o waɗi ɗum. Mais ɗi ko keeriiɗi. Ɗiɗo ko sa dañi heen, aɗa anndi yimɓe ɓe, toujours baŋnge hakkille ganndal eɓe metti famminde. Kala mbo sohli, jogii haaju e tuubakooɓe, yimɓe woɗeeɓe, geɗe ma tiiɗa e mumen, daña e maɓɓe ko njiɗɗa. Sadaka ma guri ñobbaaɗi ɗi. Guri ñobbaaɗi ɗi ɗo. Guri baalɗi, guri, so leɗɗi mumen ngittaama fof ngonata ko boɗeeji. Walla? Kayen fof nanndat, a wonta anndu mbaalu ɓaleewu e ndaneewu. Kay guri ɗi fof ngonti boɗeeji. Njiɗɗa wondir koye guri boɗeeji. Wiyaama to baŋnge gannde le, saɗa nawa, saɗa yaha to naareeɓe walla ko tuubakooɓe, ya looto leɗɗe boɗeeje, ɗen ngoni leɗɗe ma. Ɗen ngoni leɗɗe ma. Ɓulɓi, eeri, cinngoori, bani, boɗeeje ɗe tan. Ɗe gooto woɗe paaɗa.